weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to mareysa to luggel to mareysa to lugge to dande thiangolo to madɗa gueeɗi to madɗa yerbaba to madɗa yirlaɓe to surɓoti to luggel purela to weedu amaddoru to ligel deede to mbolo khalifa to beelila gawdi to jaɓal julliji ko on takkusan juula ha e nder galle alhaja oumar de ha to galle alpha demba oumarou sy to likseyba goural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie kuulal couvre feu ko fate autoji kaɗanogal autoji dogde jamma kay ngal kuulal jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi holliri tigui wonde kuulal ngal ittama ha laaɓi e nder jokli leydi e kala to leydi Mauritanie ha joni ɓen halfinaɓe ko fate nden ka kisalamaje kaɗɗe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe paabima bateau jolluno ko capanɗe jeeɗiɗo tawi ko clandestin to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal o suɓima yimɓe joyo kay nde ballodirta e Aminata Touré kay e mbadi tambade coalition Diomaye président to leydi Mali jagorgal kalfinagal ko fate transport holliri kay à partir de sappo joyyi lewru juin gonɗen ɗo kala joguiɗo moto kay wona moto koyɗe ɗiɗi mo moto koyɗe tati kala alay saguel kay jomum jogo ko wiyete plaque d'immatriculation leydi Guinée to leydi Guinée noon ko asannoɓe kanŋe kay woydu mumen jorte mumen ko famdi kala fodde sappo e goho neɗɗo wasi hen pittali mumen kedde Afrique ponnoɗen jaɓɓade ko Alassane Oumar Mbocca habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to Moyen-Orient to Royaume-Uni bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren. salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo ardira jaade weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaatinduɗe alawala danawala e ɓalawal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne yawra rewɓe wonduɓe kista rewɓe wonduɓe fibrome ɗo kam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawran worɓe ustaraɓe gorago worɓe yawɓe yitade koye men jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴettat ɗum joni mosa nofuru ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe pewnade bawɗe neldede e kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ne jogui pegge ɓeydoje arsigaji e usula pittoje dabruji kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko inde ma inde nene ma dokkatamo haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy noon listihara waɗirte ko 2000 francs CFA sa yiiɗi waddinede listihara mo jogui numéro weev numéro orange mone sa lumbi hen haaliss maɗa a haalnimo inde ma inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi ceerno Djiby Sy numéro mum weev ko mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum so tawi kay on pamodiri kala leydi mbawɗa wonde kala continent mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe maɗa e safruji ma jette par GPS hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo kalten mo tawi to Wourossogui noon yaltirde wuuro ngo station Sakketa lawol faade Nabbaji so tawi ari ha yettima ɗon to banggue ma ñaamo sa yi ƴiɓama soyno galle makko walla so tawi ari ha ɗon sa noddimo e oɗo numéro 78 128 35 98 mawo jaabe hano hannirta ni ceerno Djiby Sy tawi jiɗɗa haalde makko to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy base makko to Nouakchott ne golla hano hannirta ni tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy ko bawɗo liggey nonduɗo sanne ganduɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy noon so tawi a jokkodiri e mum to wawi wonde kala omo wawi jokkodirde ma ceerno Alassane Sy to Nouakchott sara legal netteka ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune
ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwruko en tokkoridi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorel te safrata kala. sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa 1 lewru juin hitande ujunnaje 2026 habruji moon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba kono mbiruɗo gardinde kabruji men koto leydi Mauritanie pudoɗen jeyna ha toon to région de Tirizémour e nder Tirizémour noon e nder jeerede région o ko oto asiyannoɓe kanŋe kay jollunoɓe sagataɓe tato ko on oto noon paani e nder jeerede he nden ɓe paani noon ɓe ɗon tigui ɓe jippe oto gam kay ƴeewoyde ballal beele kay soɓe mbawa soynade yimɓe kay wawɓe walludeɓe kay ɓe jeehi noon ko juuti goto e mabɓe kay ko ɗon felliti tawa hankkadi fuɗɗima tampude on noon jooɗi ɗiɗo heddiɓe jeehi ko juuti caggal kay nde hay goto ala moɓe potti ɓe ɗumɗi kadi ko ɗon ɓe dutti e to oto to ɗum ko ñande altine wonno ɓe gone oto noon ha ñande talata ala ko ɓe jii ko ɗon ɗiɗo heddiɓe ɓene ummini kay gam yiiloyade yimɓe kay walla yarude koyɗe ɓen ne jeehi e nder jeerede he ha kañum enne kuriti ko ɗon tigui jooɗi ɗon tigui jooɗi caggal ɗum noon ko asiyannoɓe kanŋe kay yahannoɓe wodɓe kañumen tigui tawiɓe eɓe tawi kay eɓe kuriti no fewi eɓe tampi balliɓe kay haaɓe jaari ndiyam nawiɓe tigui ha e nokku kay to waɗi sécurité ko ɗon ɓe gandini ɗum wonde kay ɓe gandini ɓeena wonde kay ɓe gonduno e neɗɗo tataɓa kay ɓe cifini ɗum nokku to foti wonde e jiilaw noon jiilaw ummana waktuji kewɗi kay jiilaw wawi ummanede ko adi komo yiite kono o yiita
tataɓo noon yiita ko wondani e wonki muɗum o yiita tigi ko wondani e wonki makko brigade national brigade garde national on ɓe Fdérica ɓe mbawi tigi arde ha nokku o wadde hen constat ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi jaccingol laamu o holliri alarba hanki o walla o holliri tigi alarba hanki o sappo lewru juin 2026 wonde laamu ngu kay felliti ngu ɓitti ha laaɓi kay kuulal hirtolelo woni couvre feu baɗannoɗo ko fati e dognoɓe otoji e nder jokuli leydi he kala on couvre feu noon caggal nde wattuno 2 heures du matin ha subaka oɗo saaha joni kay ɓe kolliri kuulal ngal ittama ha laaɓi ɗum ko à partir de alarba hanki o ittama ha laaɓi e nder jokuli leydi he kala otoji kay ene mbawi walde dogde ha weeta tigui tawi alda e kaɗoje ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode alarba hanki sappo lewru juin 2026 famto noon kayide hollide kay désormais ko interdit waɗi interdit kay wonande dendagal officier ji taw ko yaaɓe retraite kay daddinoɓe kay taw ko hinde officier ji yaaɓe retraite mumen so interdit kay ko jomumen ene mbaɗa kala ko wiyete activité politique walla public so wona noon tawino wonde wonde yamirore woni autorisation du ministère de la défense woni tigui taw autorisation ko ministre de la défense kañum siifi oɗon kayide ɗum noon ko caggal kayde ɓeyda duuɓi kay wonande ɓen yahoɓe retraite tawi koto banggue arme ɓe duuɓi mumen ɓeyda kay e waɗa kadi ko wiyete création grade uji keesi tawi ko grade uji militaire de tosono kadi laamu ngu ina ƴetti kay allocation financiére permanente faade ɓen officier ji supérieur yaaɓe retraite kay ene mbawa hebde on allocation kaddi gurdam mumen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Salema Wula Merzouga kañum woni jagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele o jokkodiral leyɗele mo tawe noon e jillu makko ñalla mo tawe e jillu makko to Sénégal o joddima to noon subaka hande o e hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye kanko Wula Merzouga noon o yehi toon koye dow nulal hoorejo leydi ndi kanko woni tigui envoyé spécial hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani kanko Wula Merzouga noon o wiiɗi Bassirou Diomaye Faye ɓataki ummorade kay e nanda mum sehil mum Mohamed Cheikh Al Ghazouani tengtinde tan wonde omo heddi ha joni yidde ɓeydude jokkodiral e gollodiral e koddigal moƴƴal kay hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni ko guendi Mauritanie keddoɗen le chef d'état major de la gendarmerie nationale de la gendarmerie nationale hono général Ahmed Mahmoud Wula Taya o joddima o yewtidi ko heewi kay e ɓeɗo hewɓe kay tawi ko le chef d'unité wondude adjoint ji men taw ko hesɓe kay e oɗo saaha joni waɗaɓe tigui mité walla waɗaɓe affectation mutation baɗaɗo ko ɓooyani o wawi joddade e mabɓe noon o yewtidi e mabɓe o yerima mabɓe noon ɓe ɓeydoto tigui darde mabɓe ɓe ɓeydo tinnare mabɓe kay ɓe ɓeydo kadi ɓe ɓeydo tinnade ɓe ɓeydo darde mabɓe kay tengtinde e tunnude koor woni gendarmerie moɓe goni o ɓe mbaɗa kadi preuve de responsabilité ɓe moƴƴina golle mabɓe koɓe kalfinaɗe ɓe golle ɓe kalfinaɗe kadi ɓe liggodo kadi e mbadi équipe ɓe mbawa tammodirde kamɓe foof ɓe mbawa liggodade ɓe toppito tigui dendagal situation ngaji leydi ndi kala e dendagal taw wurɓe ndera leydi he kala ɓe mbawa toppitade gueɗe mumen hano hannirta ni tigui e oɗo saaha joni saabu o holliri ko ɗum woni darde gendarmerie nationale ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen observatoire national des droits des femmes et des filles ko fedde kay darnide ko fate haqqe rewɓe mawɓe e rewɓe sukaɓe kala e sukaɓe e rewɓe kala arde e gardegol noon Fatimata Ndiaye ɓe mbaɗi tigui jillu mabɓe to Nouadhibou lobbudo yurmede ɗum noon ko ñande talata ɓennuɗo ɓe visite noon kaso Nouadhibou woni tigui prison centrale de Nouadhibou ɓe ñillima kadi to rewɓe udda to ɓe naati noon to pavillon to yimɓeɓe coka to de yimɓeɓe coka to darde kay condition ngaji ɓen sokaɓe toon no gurdi ɓe kettima kadi explication directeur kaso o e dendagal e wondude chef de brigade de la garde kala e chef de brigade garde o kala ɓe mbawi hettade ɗum ɓe mbawi kadi ɓen noon kaliniɓe kay kaso o tigui no wawi no gollotto ko wawi jogade hattane mum e condition ngaji ɗe ɓe gollotto e gestion kaso o kala no yara ɓe mbawi fammindeɓe caggal ɗum noon délégation haɗani ɗon tan saabu kay délégation ɓe kaɗani ɗon tan saabu kay ɓe kuccodiri e yoga kay e ɓen prisonnier ji tawi ko sokaɓe e nder oɗon kaso ɓe mbawi tigui hettade caɗele mumen tawi tigui wona Makam Nela e Mamoudou ko kamɓe tigui kuccodira mabɓe ɓen mbawi haalde kay no gurdi toon e condition ngaji men ko jiiɗi kay e tigui ko caɗele mbawi jogade kala mbawi fammindeɓe nden noon ɓe gayni visite o e nder kaso to ɓe kuccodiri e presse woni jaydi yankoɓe ɓe kuccodiri tigui
tigi e presse ɓe kolliri kay woni tigi woni mujibu koyɗe mabɓe nder Nouadhibou noon ko nder Nouadhibou kay ko woni mujibu mabɓe kay ko ƴewde kay ko fate rewɓe tawi ko rewɓe sokaɓe e nder kasoji condition ngaji mumen no gurde so tawi kay ne toppita so tawi kadi haqqeji mumen jaɓɓaka e moƴƴingol condition guila e banggue imen ha e social kala ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate awo e infrastructure maritime e portiére o holliri alkamisa hande 1 lewru juin 2026 wonde kay halfinaɓe nden ka dadiɓe halfinaɓe nden kay kisala maaje leydi Mauritanie woni ko wiyeteɓe les garde côte ɓe mbawi fabade kadi laana gorka tawi ko jollunoka 57 ɗan yanke suuɗsuɗere woni clandestin ɓe nangga noon ɓe paaba ko nder logge maaje Nouadhibou kamɓe 70 ɓe kala koɓe guinenaɓe e ɓen 70 ɗon hen 59 ko worɓe 11 ko rewɓe jeeɗiɗo heddiɓe ko mineur woni kurkaji tokkosi ministre o noon holliri kay wonde bateau ummino ko to to Guinée kadi ko guila ñande 29 lewru mai mayno ndu ko guila nden ɓe ummi to leydi Guinée ko ñalawma hande o noon ɓe mbawi fabede e nder lugge maaje ɗe leydi Mauritanie de Nouadhibou ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni ma jaa ha toon to Guidimaga noon jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men hono Zakaria Samba Dia ko fati tuɓoji tinaɗi toon to Guidimaga Zakaria Samba Dia assalamu aleykum. jamal ñalle moon bandiraɓe tedduɓe tiyankoɓe ayo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima computer men ɗo en nam e nder diwan meɗen e guiɗimak ko fate banggue to ɓooli jippima ɗo en nam e nder diwan meɗimak e nokkuli jonɗi no fewi e oɗo jamma berɗo ɗo en nam ɗo altine ene jofi talata 9 e lewru meɗen jeegoɓuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom e nder wertago diwan mo guiɗimak yurmedal jippima ɗo en nam wuuro ene wiye e butande dañi fodde millimétre uji 7 boruji dañi millimétre uji 4 sabbo woyndu dañi millimétre uji 3 jaguiri dañi millimétre uji 3 tumbu dañi millimétre uji nogas Sénégal fulɓe dañi millimétre uji nogas e ɗiɗi Gouray dañi millimétre uji nogas Jedide dañi millimétre uji nogas Feytas dañi millimétre uji 19 Liradi dañi millimétre uji 15 Kumandaw dañi millimétre uji 15 l'Islam dañi millimétre uji 10 wonande noon gure kewɗe goɗɗe kadi mbawi e dañde to ɓooli e on ɗon jamma wonande noon ɗo e nder wertago diwan mo Guidimak ndungu jumel ala gaño fuɗɗima ɗo e nam yurmede jomiraɗo subhanahu wa taala fuɗɗima jippade ɗo e nder diwan mo Guidimak Zakaria Samba Dia Bekera ngam ayawo weltare TV. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi ko anoddi kabaruji men nder leydi Mauritanie sen ummima toon to Guidimaga ko to leydi Sénégal paaɗena to leydi Sénégal e dow lawol jawgol joɓetegol woni autoroute péage tawi ko faade Diamniadio teskama tigui ko camion citerne biɗo dak carburant ko kañuma sumi toon alkamisa hande o subaka lawsaga 7h35 walla 7h55 minutes ko nden tigui o sumi cumu ngu noon saabima embouteillage kewɗo no fewi e inci mawɗo e dow ngol ɗon lawol tawi ko lawol autoroute cumu ngu noon waɗi ko tolno Diamniadio otoji noon tigui mbawi walla mbiyana ɓen halfinaɓe ko fate autoroute o halfinaɓe ko fate gestion autoroute o ɓe mbawi tigui arde ko ɓuuri yawde e yaccade kay ɓe mbawi arde ko ɓuuri yawde e yaccade kay beele eɓe usta ɗiɗon embouteillage uji so ɓe kolliri noon so tawi ko sansa faade ummade Togolo faade Dakar joom autoji ɗi noon joom jamira tigui ko yo ndew sorti numéro 12 mo seeɓi Kotana ko adi kay kene ƴettita autoroute o parlant ɓe natira autoroute ɓe natira kay entrée numéro 16 Diamniadio walla entrée numéro 10 Kera Ndiaylo so tawi autoroute ɗon l'autoroute de l'avenir ene ñaago noon dendagal ene ero dendagal joom autoji kayri hutortoɓe autoroute o ne mbawa tigui ɓeydude rentade ha kay situation wawa artude normal hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo leydi Sénégal kon kadi addi coalition Diomaye président o waɗi tigui nomination ngaji kessi kay e gardigu coalition o suɓima noon takkotoɓe kay wallodiroɓe kay e Aminata Touré kay ɓurɗo lidde Mimi Touré woni superviseur général coalition o suɓima kay gollediɓe ɓen tawi ko sagataɓe joyo kay o suɓima ɗum beele ne mbawa tambade ɓeydude walludemo
tambade golle ɗe hano hannirtini ɓeena joyoɓe o suuɓi noon o suuɓi ko biteɗo Serigne Gueye Dioba on noon nomama superviseur adjoint kalfinade ko fati structure e ko fati massification so tawi noon ko ɗiɗaɓo ko docteur Abdourahmane Diouf o noon ko superviseur adjoint kalfinade ko fati stratégie et de la communication so tawi ko tataɓo o ko Amadou Thiaw noon nomama superviseur adjoint kalfinade ko fati coordination jokkodal mabɓe avec les élus so tawi ko nayaɓo o wiyete ko Falli Seck on ko superviseur adjoint kalfinade ko fati administration e kala ko fati logistique so tawi ko battowo joyaɓo noon ko Aljuma Sow noon ko superviseur adjoint kalfinade ko fati gueɗe woni électoral woni kala ko fati e gueɗe voteji ko on halfina ɗum ko ɓeɗo jeeyo woni ɓe o suuɓi kayi o waɗi ɗumen kamɓe foof noon o waɗi ɓe adjoint ji walla cukkuɓe rewɓe kayi e o biteɗo Mimi Touré beele ɓe mbawa wallodirde mum ha golle coalition wawa tigui yaade hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen biteɗo Sunuru Mbotia koye mawɓe Pastef jeeya o waɗi kankone ɓatake makko hollirde wonde o yalti ha laaɓi kayi e landa Pastef ka o yalti ha laaɓi e landa Pastef omo yetta noon omo jarna hoorejo landa ka e yaadiɓe makko kala ɓe o gollidno kayi e nder ɗiɗo duuɓi kala guila 2018 e nder kaɗo landa wiyete ka Pastef o wi noon caggal kayi nde o micci o tawi tigui ɓurinimo tan kayi ko yalta Pastef oɗo saaha joni beele kayi omo wawa kayi réorganisade ko fati e gurdam makko o démissionni noon oɗo démission noon o waɗi tan kayi ko balɗe seeɗa kayi caggal de Moussa Bala Fafana ministre de l'urbanisme hollirno kañumne waɗi démissionné e landa Pastef on noon démission no ko guila ñande nayyi lewru juin 2026 ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗen hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang noon hakkude mabɓe kayi ko rogere kangaɗo ɗiggata yuppetake to banggue pénal ina wayno kay dossier o kay gasino ha laaɓi joni kadi ɓe dutti koye terrain civil alarba hanki sappo lewru juin wonno tigui la troisiéme chambre civile de Dakar ruttinino e oɗon dossier tawi koko fati alhaali galle Ousmane Sonko gonɗo to cité Gorgui to ɓe mbiyata villa makko kay gonɗo toon to cité Gorgui siftinde on noon o ñawano o siftinde on noon ñawore kay mabɓe sakkitinde hollo hokkuno tigui ko Mame Mbaye Niang kañum tigui rokkuno gonga Ousmane Sonko ene fonno versudemo fodde 2 millions tawi ko dommage et intérêt koye ngan sanga noon ɓe miijino kay wadde saisi villa o villa makko tawte ɗo cité Gorgui ko ɗon noon Ousmane Sonko e avocat ji mum ɓe mbawi tigui wattude kayitaji galle o e dow inde famille Ousmane Sonko ko ɗum addani kay galle o wasde waɗede saisi avocat ji Mame Mbaye Niang noon joni ɓe duttitima tigui e oɗon haali ɓe kolliri tigui oɗo mutation kay woni baylugol inde kayitaji galle ɗi ummade inde Ousmane Sonko fata inde famille makko kay ɓe kolliri ɗum ɗon kay oɗon mutation ɓe kolliri tigui ko frauduleuse woni tigui rawani lawol ko fraude ko fennade ɗum noon ɓe erima kay ɗe ɗum ɗon waɗete tigui annulé ko ɓuuri yawde e yaccade ñawore mabɓe noon watta fonno wonde tigui ko alarba wattama ñande nogas ɗiɗi lewru juillet darotondu tawi ko ñawore hakkude ko on biteɗo Ousmane Sonko hakkude mum e Mame Mbaye Niang ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen biteɗo Mayabe Mbaye ko député mo Pastef e nder suudu sarreji o wi tigui wonde Pastef jogui e oɗo saaha joni o wi Pastef joguino ko 150 député e nder suudu sarreji he o holliri noon hen 11 ɓe tawi kay e jaati e dow gondi tigui e to banggue dow kay mbiyata koye Pastef jeeya kono so banggue less kay o tawi tigui gondani e mabɓe ils sont avec nous mais pas avec nous ko kongude makko wona konguɗam o wi noon wonde kay oɗo saaha joni haqiqa tigui Pastef jogui ko 149 député o wi noon ɓeɗo 11 e nder ɓeɗo sappo kay e ha e nder haaluji mumen walla nder ɓerɗe e nder haalaluji mumen kay e nder ɓerɗe mumen kala wona tigui Pastef woni toon nder noon e nder mabɓe noon e nder wona tigui ɗum woni ɓerɗe mabɓe e nder ɓerɗe mabɓe kay wona Pastef woni toon o wi noon ɓeɗo kay eɓe jogui kay droit wonde tigui wonde tigui eɓe jogui droit wonde hen hay probléme goto kay ɓe galda e mabɓe kono tan de ɓe gandi miijoji mabɓe ɓe gandiɓe tigui kadi mabɓe ɓeyde wattude mabɓe hakkillaji wona konguɗam noon ko konguɗi on biteɗo Mayamba Mbaye mo Pastef ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ma jaaha to Kaolack noon ko biteɗo Bakary Dé o yaare duuɓi 17 ko kanko nanga kay ko kanko
ko nanga o mono soka e mbadi garde à vue to commissariat central mo Kaolack o tuma non ko wadde violé cukalel diwela gotel tawi ko hoddiɓe mabɓe ngel duuɓi nayyi biyetegel MBC o violi ngel cukalel ngel noon ko dow galle mabɓe dow terrasse sanga 23h woni 11h jamma o yiti noon tigi ko yaltinde téléphone makko o woni hollirde cukalel ngel omo yemna ɗum filme pornographie e nder téléphone makko caggal ɗum noon o wawi tigi yaltinde Demba Sumbul makko o rokki cukalel ngel beele kayne fijira ene muninamo caggal ɗum noon ko ɗon o rewi kay o wawi yettade ngel ɗon cukalel nde jinnaɓe cukalel ngel noon paayi ɗum ɓe nawi cukalel ngel kay e mbadi docteur eɓe yaruɓe on fannu holki so waɗa e maggel tawa tigui e jaati ko ngel meme ngel e oɗo saaha joni omona nanggama soka e mbadi garde à vue kanko kala e yeddude enquête noon nana jokki hen ha joni habruji men demgal Pulaar se nummima ha joni kabruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni yimɓe Pastef kay nana jokki kay wadde démission e laamu ngu kay gila kay Ousmane Sonko waɗa tigui limogé e gardigo wonde hoore jagorɗe leydi ndi alarba hanki sappo lewru juin 2026 démissionné golle mum ko biteɗo Ibrahima Diallo mo Pastef Ibrahima Diallo noon jeeno tigui koye bureau d'information et de la communication du gouvernement woni ko ɓe mbiyata BIC gouvernement to primature ko kanko kadi wonno chef de cellule média et communication gouvernemental o wi noon addanimo démission de kay ko hollide loyauté makko faade Ousmane Sonko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen subaka alarba hanki law sanga 6h ko accident musɗo waɗi e dow route nationale numéro 2 tolno wuuro witengo jofde jalli e nder commune mo Ndiayena Penda o e nder département mo Podor ko camion remorque wondude bus mawɗo e mini bus kanƴe cokkodiri mini bus o noon komo hinde Cheikhou Chérif ko nden ɗo goto noon wasi hen fittade mum sappo e jeeɗiɗo waɗɓe kadi barmi hen matériel kewɗo kadi tifima hen barmuɓe noon sapeur pompier en kañum araniɓe ɗon mbawi sardeɓe kay e nder cuuɗi cafrirɗi ɓurɗi ɓattade enquête noon ene uddita hen beele ne laaɓa kay ne ande holko saabi oɗon accident ha joni habruji men demgal Pulaar ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate transport e infrastructure leydi ndin o holliri tigui wonde à partir de sappo joya lewru juin ndu gonɗen ndu kay koɓe fuddotoɓe wonande kay dendagal joguiɗo motoji koyɗe ɗi ha motoji koyɗe tati kala wadde ko wiyete plaque d'immatriculation ɓe kolliri noon ɗen golle puɗɗoto ko à partir de sappo joya lewru juin ɓe eri dendagal joom motoji tokosi joom motoji koyɗe tati e koyɗe ɗiɗi kala nde mbawata adde ko ɓuuri yawde caɗa à partir de 15 kay mbawa hebde winditade hebde matriculation motoji mum foof noon koye mbadi kay yidde ɓeydude tekkinde nden ka e kisal e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen halfinaɓe ɓeto weeye woni météo ɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui ñalawma hande o kay ko ɓuuri hewde e nder leydi Mali ma keeɓa toɓoji men tawi ko kewoji yoga e nokkuji kay ma keeb toɓoji kewɗi ndiyam no fewi tawi kadi ko jaaduɗi e dikkineɗi e kolliri noon ko wayno région de Bandiagara e région de Sana région de Sana toɓoji ɗi noon ene tijja tigui kikiɗe hande o so tawi noon kikiɗe hande o ko wayno noon ko wayno Dunja so Douanja ko way noon ko mofti so tawi koko mofti en Kuccala en Sikasso en ko wayno Buguni en Dioyla Ségou Kulikoro Nara Ñoro e kalam e Kita e kay ko jamma hande o tijja tigui ma keeɓa toɓoji men toɓoji ɓurɗi hewde ndiyam noon tijja tigui ko nder ɗiɗo région ngaji woni région de Kulikoro région mo Ségou région mo Kuccala région mo Dioyla région mo Kita région mo Khay région de Ñoro e Bamako e ko taari ɗum ɓe kolliri tigui saaha kadi ma yaade keneli mawɗi no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen faama e woni forces armées malienne e golliɗi mum Africa Corps justinaɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti oto goto pick-up tawi ko pick-up biɗo daga matériel logistique ene suuɗa kay e nder ladde Tombouctou ɓe mbawi tigui wadde duppudemo wadde makko bomboje e pettoje ko noon kadi ɓe kolliri ɓe mbawi tigui wadde frappe uji kewɗi e nder falde nde ɓe mbaɗi frappe uji kewɗi tawi toɓɓi ko ɓen witeɓe jihadiste en e pelle joguitiɓe ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jeen ha toon to Yoroso joom wuro ngo noon witeɗo joom wuro tawi ko wuro witego Mamba 1 omo wiye Mamadou Dawo ko biftanoɗo noon tawi kadi ko sagataɓe joguitiɓe
an kagule woni buuminoɓe kañumen ki garno biftimo kay jaade makko woppitama noon gila aljuma 5 lewru juin o sanga 14 heures ko biftano noon e nder o biftano noon ko biftiɓe ɓe noon kañumen gartirimo ha e nder galle makko koreji makko noon koliri wonde kay o arti komo selli omo hisi haydara tigui ala ko musatamo ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen no mbima to leydi Mali koto Guinée paaɗena to leydi Guinée noon ko gaska kay walla mbiyana woyndu asannoɓe kanŋe kay ko nduna woyndu walla kan gaska wawi tigui mabbude e mabɓe ɗum wanno tigui guila ñande 6 lewru juin 2026 bilan provisoire mo keɓɗen ko sappo e goo neɗɗo wasi hen pittade mum yimɓe hewɓe mbarmi hen mbawi jengtinede yimɓe hewɓe kadi ko majjuɓe meeɗew cuwata o yitede woni porté dispari e nder tawi kadi ɗo tana o waɗi ko nder hot Guinée ko ɗon tana o waɗi kadi koye saaha kay mettuɗo jiilaw saabu ko toɓoji kewɗi ndiyam e oɗo saaha joni tawte e nder ndeɗon falde habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj kono en keɓanimo eɗen ñaago Allah yataw ko jamal joguimo habruji men joolam jabiri koto Moyen Orient paaɗena wendoga alkamisa hande sappo e goo lewru juin dowlaji dentude Amérique ɓe mbaɗi bombardement ji mabɓe kay e nder leydi Iran ɓooya en noon tadiɓe leydi Iran kañumen en biddi misilaji e dronaji e to Bahreini to Jordanie to Kuwait kala tawi koye tawi kadi koto base uji militaire Amérique tawete tawi koye mbadi joftigo woni représailles ɓe kolliri tawi koye mbadi représailles ɓe kolliri noon wonde kay ɓe kolliri kadi wonde kala bateau kay walla navire woni bateau mawɗo kay paandiɗo dortoir Dormuz yo andu koɓe duppoɓe ɗum ko koninkoɓe leydi Iran kañumen kolliri noon ɓe kolliri noon ɓe duppi kay bateau ji ɗiɗi ɓatinoɗi ɗon ɓe mbawi wadde mumen jeygue kanko Donald Trump noon hoorejo dowlaji dentude Amérique jamma hande noon o holliri tigui wonde jamma hande ma wat bombardement ji musɗi no fewi e nder leydi Iran o wi ni o fiftaki tettude île biteɗo île Karang ko île mawɗo il kay kewɗo fayida kewɗo beelam kuɓamna no fewi ɓe kolliri kay o tawi ko il nokku kay kewɗo pétrole Israël kañumen nana kay e dadi mum nana jokki kay kañumen larawade e nder leydi Liban ha tengti to sud Liban ñalawma hanki o walla ñalawma hande ɓe ari sappo e ɗiɗo neɗɗo alkamisa hande sappo e goo lewru juin Israël bombi hôpital wuro Teyra ɓe mbari toon ɓe mbaɗi toon noon e nder bombardement hen noon ɓe mbawi barminde yimɓe sappo tawi ko gollotoɓe e nder oɗon hôpital alkamisa hande o jagorgal leydi Amérique kalfinaɗo ko fati kay e finance o holliri wonde dendagal kay ko bomboje leydi Iran bommi e nder golfe bonni e nder golfe o kala o holliri ko kamɓe pewnirta ɗum kono dendagal fereji ko fewnirta ɗo ko foof koye yaltata koye haalisaji tawi ko prélèvement mo mbaɗata e compte bancaire uji Iran naɓe tawatiɗi e nder banque aji e nder yoga e windere he dendagal ko bonni hen kala o holliri yaltata koye keeceje leydi Iran naɓe koto leydi Royaume-Uni paaɗen hoore jagode leydi Britannique hono biteɗo Khayra Starmer ko neɗɗo hande kay ɓurɗo waɗede détesté woni tigui ɓurɗo hutede e nder leydi he omo jogui kala saaha kay oɗo saaha kala caɗele makko ne ɓeydo alkamisa hande o noon sappo e goo lewru juin ko jagorogal makko kalfinade ko fate défense holliri wonde démissioni woppiti golle mum ha laaɓi kay on woni biteɗo John Hialiya o wi noon wonde addanimo démissionde kay hoore jagoɗo salima tigui rokkudeɓe ngaaluji kay wadde kay armé on leydi ndi wawde gembu ɗum jogade matériel ha timma o jaɓani tigui jaltinde haalis kay ha armé on wawa heblede kay jogo matériel mum ha timma e oɗo saaha kay gonaɗo tawi ko saaha tigui mo sécurité ngakki no fewi e nder windere hen o holli ɗon trésor jaɓani yaltinde ɗiɗi haalisaji no kuniyankagal ngal kay jogiri doole rende leydi mum e oɗo saaha mo menace kewɗo tawte e nder windere he musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to guiɗi maga ko Zacharia Samba Diam en nanganen kaɓirɗe musidɗo men miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on